voilà o ko Binta Dia o ko Binta Dia Lugge voilà mi salminimama mi juurimama voilà mi namdimama no mbaɗɗa e tampere eyyi salmina ha para après fudden kuddu waɗen ndema. Assalamu alaikum bandiraɓe sehilaɓe mi salmini yimɓe foof e inde mum e yettode mum mbiyetemi ko Binta yettode mum ko Dia e mi wonno volontaire coordinateur e cellal pour duuɓi ɗiɗi e wuuro Fouta wiyete ko Lugge toroɓe e Lugge Fulɓe e Lugge Sebbe foof e joni mi timmino ligge am cellal joni mi rutima mi hooti e joni mi arti Fouta mi arti sawminde sehilaɓe am bandiraɓe am saabu min komi futanke mi naati wonde Amérique naajo e joni komi futanke tigi e mi arti saabu sekhel am ɓuuri mbay o sanki caggal am e mi arti duwoni kureji makko duwanade kureji makko e sukaɓe makko e babiraɓe e kamɓe foof ko noon mi arti tan salminde ko noon an ka moƴƴo saabu a ari ga liggey ma gasi a hooti arti sabu sehil ma sanke mo garda duwaw donc ɗum weeɓani kay kono ene nafa eyyi ko ɗum vraiment amin belti e ma amin jarnuma min guila arɗa ɗo hen e comci ma foof ko min ñootata n'est-ce pas eyyi guila jagguɗa a woppani dal a yi ha artuɗa kadi comci oɗo ɓoriɗa o te baso voilà oɗo ko aussi ko ɗo ñoota donc min beltima e ma no feewi holno jiiruɗa fuutankoɓe halpulare fuutankoɓe e fuutanko holno jiiruɗa mabɓe nde arɗa Fouta nde holno jiiruɗa Fouta ne weeli walla welani ene weeli no feewi machallah ñamdu no weeli ayi mi yeehi Suisse mi yeehi Amérique oɗo fooji ñamdi toon welani toon ala lecceri haako ala ceebujen ala maafe ala maaro ene manki ene metti eyyi joni sa ari e hoodde min tottuma haako ha heewa est ce que mboɗo waɗi nawde haako a wawa ala ko tagui haako ala yahata bonat non a wawi waɗe frigo sa yiiɗi defde tout le temps yaltina ono lawol ngo no juuti avion ko waktuji sappo waktuji sappo ala frigo ma eko eyyi d'accord donc merci min beltinimama e on jarama no beltinimama vraiment ko futankoɓe onon jangguini kam moƴƴere min mi wona neɗɗo moƴƴo onon ɓuuri moƴƴude kam on jangguini kam moƴƴere on jangguini kam teddungal on jangguini kam foof kono merci min beltima vraiment eyyi min jinno tan ko daña ɗo gorko ala nawra min mi parani resede maɓe ha bañ a janggat ha ɓooya ha ɓooya a janggat ha ɓooya eyyi ok inchallah ok merci beaucoup merci